weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to guidimaga to gorgola to barakna to trarza to asaba to hoddela sharqi to hoddela harbi to trisemour to taga to inchiri to adrar ko on takkusan duulam ha e nder galle ceerno Ndiaye Ba to Nouadhibou e ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to pk wita nokcode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiniɗi kabaruji men to leydi Mauritanie to koninkoɓe halfinaɓe ko fati e nden ka ekkiste to leydi Mauritanie hono état major général de l'armée mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓoyataɓe ummono kawguel taw ko concours wonande élevage officier ji concours o waɗata ko ñande 16 lewru août ndu gonde dartono ndu to leydi Maroc koninkoɓe halfinaɓe nden ka e kisalmaji kaɗɗen e leydi Maroc ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe paabima fodde temettete capanɗe joyyi ɗanniyankoɓe taw ko ɗanne suudayru to leydi Sénégal ko babiraɗo goto kañuma wasi fittade mum taw ko mas courant e nder galle makko to Rufisque e saaha kay o luɓino moto pompe gam yaltinde ndiyam e nder galle hen to leydi Mali janguji kewɗi teskama subaka alarba hande o e yoga e base uji militaire tawteɗe e nder leydi he to leydi Benin Emmanuel Macron ko horejo leydi France o bismama ñalawma hande o e nder leydi he to leydi RD Congo ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon gam hollide mette mumen e nattude yidde kay ɓen wiyeteɓe MONUSCO woni laafaji mbulaji taw ko ɓe Nations Unies tawteɓe nder leydi hen faɗi fodde 19 basɗo hen fittade mum to leydi Gabon ko gonnoɗo porte parole galle horejo lamorgo leydi ndi kañuma tigui ñaawa dari yesso ñawoɓe o taƴanama duuɓi 7 e kaso to leydi Tchad ko gonnoɗo secrétaire général Mahamadou Idrissa Déby Itnou kañumne oɗo saaha joni ɓiile juuɗe justice bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. Cheikh Omarul Foutiyou Tall tawitede to juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall torawde Cheikh Alhaji Saydou Nourou Tall udditi demude mum ha yaaji dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ko dara jangguinowo Qur'anil Karim ne wonde arab kame français suko jangguine ko wiyete ɓamtare ha yeyno lappipine ɓamtare muɗuma dara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ne hatujini suka jarawo e duuɓi joyya ha fayenma duuɓi 12 e ballal jomiraɗo sukorena deftarla teddude taw woddaɗaka e ɗemɗe kutorteɗe e nder windere nde kala e dow yamirore ceerno Madani Tall kami dendagal ɓesgu ceerno Muntaga Tall kala e gardogola ceerno Makki Muntaga Tall kami ceerno Saydou Nourou Tall e dendagal ɓesgu ceerno Muntaga Tall kala aɓe jogui beelema habrude dendagal bandiraɓe kala daara Cheikh Omarul Foutiyou Tall jangguinowo Qur'anil Karim aɓe jogui sukaɓe renɓe deftarla teddunde e ballal duɗal Cheikh Omarul Foutiyou Tall e ballal tambiɓe ngal ɗon duɗal daara Cheikh Omarul Foutiyou Tall ceerno Hadi Tall kame ceerno Amadou Tall ne wonde ceerno Abou Diawa sa yiɗi hebde hen kollaɓe beele jokkodira e duɗal Cheikh Omarul Foutiyou Tall tawetegal to juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall mbatta ko 77 443 78 61 walla mbaɗa 77 652 53 24 walla mbaɗa 77 165 30 09 walla mbaɗa 78 149
44 31 walla mbaɗa 77 573 69 22 musidɓe tedduɓe duɗala cheikh omar fouti tall ko duɗala annora qur'anil karim e ɓerɗe sukaɓe kala. gorel teyya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teyya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teyya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata en ɗama jokkodira e gorel teyya. mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago foode sa jokkodira gorel teyya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site gorel teyya ma yiitoon kala ko gorel teyya safrata sito noon ko www.gorelteyya.com sa yiiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel teyya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade gorela teyya. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba no gase jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase ɗiɗi habaruji moon ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiru enen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen l'état major général des armées mo leydi Mauritanie ɓayyini communiqué mum talata hanki o no gase jeegom lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi andinde dendagal Mauritanaɓe kala wonde kay ɓoyataɓe ummono kawguel taw ko ƴettude dadiɓe ɓe hinde ɓe martaba officier ji recrutement o noon ko direct élève officier d'active ene waɗa ene waɗa ɗo kawguel noon ene waɗa nodda e jeela kawguel noon ko sagataɓe yaroɓe duuɓi 17 ko famli kala so heewi ɓurata duuɓi nogase joyyi concours o noon waɗata ko ñande 17 lewru août dartonu ndu ɗo e nder to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie wawi jeeyede noon e ɓen taw ko waɗoɓe guellona kawguel ko ardi foof la budda jomum wona Mauritanie najo toɓɓere ɗiɗi ɓiire noon la budda jomum jogo duuɓi 17 so famɗi so heewi taw ko duuɓi nogas joyyi toɓɓere tati ɓiire wondi condition tataw noon taw jomum ene jogui baccalauréat so tawi ko sarɗina yaɓo noon tawa jomum ene jogui ceeɗal mum ha timmi woni ko witte apta physique so tawi ɗeɗo gueɗe nayyi kala aɗa jogui ɗum aɗa wawi gemmanade guellona
kawgela ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouakchott lamorgo leydi Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie bismima 17 ambassadeur taw ko ambassadeur uji hesɓe fettaɓe oɗo saaha joni e nder leydi he kamɓe 17 kala ɓe mbawi joddade e hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani mone mabɓe kala kadi weeɗi hoorejo leydi ndi ɓattake taw ko ɓattake de créance ɓen 17 noon kamɓe goni hono ambassadeur joɗaniɗo leydi Guinée Bissau e nder leydi Mauritanie e ambassadeur joɗaniɗo leydi Pérou e nder leydi Mauritanie ambassadeur mo Koyta wondude ambassadeur Australie e ambassadeur leydi Suède ambassadeur leydi Angola ambassadeur leydi Rwanda ambassadeur leydi Éthiopie ambassadeur leydi Gambie ambassadeur Bruxelles ambassadeur Luxembourg e ambassadeur Venezuela e ambassadeur Jordanie wondude e ambassadeur joɗaniɗo leydi Belgique ambassadeur mo Pologne wondude ambassadeur joɗaniɗo Thaïlande e nder leydi Mauritanie e ambassadeur mo Burundi wondude e ambassadeur mo République mo Tchèque kamɓe kala noon ko talata hanki o ɓe mbawi joddade hoorejo leydi ɗi mone mabɓe kala kadi weeɗimo ɓatake taw ko lettre de créance ha joni ko leydi Mauritanie keɗonen hannena wulsidi kañum woni jaagogal kalfinade ko fate défense nationale gendi Mauritanie o joddima en audience noon to bureau ji makko ɗo e délégation onusienne ñande altine ɓennuɗo o ardino on sette noon des Nations Unies ko représentant des bureaux de haut commissariat des droits de l'homme hono biteɗo Laurent Meylana wondude biteɗo Christiana Lumbala on ko fonctionnaire uji MONUSMA ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jaagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui talata hanki o wonde nder waktuji no gasnayi cakkitiɗno ɗi ko ujunere e temedde capanɗe nayo e yimɓe jeegomo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen te ujunere temetere capanɗe jeenayo e jeegomo ko tesde mo hinde TDR woni test jawɗo capanɗe joyo heddiɓeɓe ko PCR woni test laboratoire tawama ene wonde rafi coronavirus e nder mabɓe noon tawama hen capanɗe joyo e ɗiɗo ko wonduɓe rafi o ko fiɗaɓe mboroso temetere capanɗe nayo kebti celal mena paati galleji mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji no gase nayyi cakkitiɗi ɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jeen ha to nere waalo ne tawe to banggue worgo ɓaajo hirnangue kay haydi eɓe jogui oɗo saaha joni noon kulhuli mawdi no fewi e fayre mawde wonande forage mabɓe on forage noon toɓe jogan noon ndiyam taw ko ndiyam labɗam ɗam ɓe jarata ɓe kolli noon ɗeɗo balle kala ndiyam forage weltinta ko ndiyam olɗam buuya woni tigui eau jaunâtre e kolliri noon e oɗo saaha joni hewɓe joguiɓe kulhuli tigui wawde hutorade ɗam ɗon ndiyam ɓen noon taw ko witeɓe notable uji wuuro ngo ɓe mbawi wadde e rango faade laamu tawteɓe to gorgol ɓe mbawata kay ƴettude peeje nulde toon sete timmuɗo taw ko yaaduɓe on fannu mbawa tigui wadde prélèvement mbaɗa analyse uji haaɓe gandina yimɓeɓe kay holko saabi ndiyam ɗam ne olli e holko tawi kadi ndiyam ɗam ko moƴƴam so tawi eɗam foti hutorede walla ala e oɗo saaha joni noon soɓe ndentaki hewɓe jogori ko ruttade e maayo ha joni kabaruji men walla caali ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal to leydi Maroc paaɗen to leydi Maroc dadiɓe halfinaɓe ko fate nden ka ekkisala keerimaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ɓe kolori tigui wonde ɓe jiiti ɓe paabima fodde temedde tato e capanɗe joyo ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru woni clandestin taw ko yinnoɓe yoolade e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ɓe mbawi faabede noon leɓe paabade noon ko ɗon e ɗon kamɓe kala ɓe mbawi tigui hebde docteur eɓe biccitiɓe e nder batoji he ɓe keeɓi sueji ɓe ɓuuri hebde gadan ɗi kay ko adi koɓe gartiri ha to kaggulade e nder leydi Maroc laamu leydi Maroc noon holliri kadi on dañande altine ɓennuɗo o laana ndiyam taw ko laakon toxon mbiyetegon samba lakara woni pneumatique wawino yuude gotel maggel noon taw ko panguel lilde Canaries nder leydi Espagne yuwino e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc ha waɗino hen yimɓe jeetato wasɓe hen pittari men so tawi ko ɓeɗo temedde tara capanɗe joyo neɗɗo faabaɓe teskama tigui hen sappo ko rewɓe nayo ko sukaɓe tokosɓe walla mbiyen ko kurkaji tokosi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar
seno mi mato leydi ma hokkoto leydi Sénégal paadena sappo e jeenayyi étudiant taw ko Sénégal naɓe juukinoɓe walla nangganoɓe to aéroport Toulouse Balagne e nder leydi France talata hanki o subaka kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi kamɓe sappo e jeenayyi o étudiant kala ɓe koɓe université AIM woni institut africain de management ɓe nanggano noon ko ɓe nanggama fodde waktuji nogas e nayyi ɓe udduno noon koye bureau ji to police frontiére mo aéroport mo Toulouse ɓe kolliri noon koye gurdam cattuɗam ɓe gonno toon e nder guellon kastoyel tawti guel e nder poste de police o saabu kay ɓe kolliri kamɓe sappo e jeenayyi ɓe kala ɓe jogui tan ko leeci jeeɗi woni 7 li ko ɗum woni koɓe ndendi haaɓe mbawa tigui walde hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jeen ha to leegal walla wuuro witego Kera Mbay Falam dal ko toon noon ko dal suudu wotoɗum taw ko tawteɗo premier étage e nder galle goto kañum tigui yani e yimɓe dal o noon yoɓima fittanu cukalel dewela jaarawan gueɗe duuɓi jeenayyi jeela cukalel noon koko ɗani noon taw kadi andino koye jinnaɓe mum ko nden tigui dal o wawi yande mabɓe ñande jamma nogas e joyyi ene wiyata nogas e jeegoma ñalawma hanki o e nder ɗoygol mabɓe sanga 5 heures du matin koni koɓe faabu noon wondude hoddiɓe kala mbawiɗo notitade hen kono ɗe garat taw ko bonanno boni kanko suka debbo jaltuɗo hen aduna o omo wiye o wiyetno ko Oumou Diallo jinnaɓe makko ɓe wonno noon Allah dandi ɗumen hen mayani kono holdirama tigui ene gañi hen gañande cattude no fewi gendarmerie mo zone France de Dakar mbawi tigui uddidde hen losgoji mumen hano hannirta ni beele kay enen ganda holko saabi ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sirigne ema Kemena de o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi to Dakar o darima talata hanki o nogas e jeegoma lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi o darima yeeso ñawoɓe kanko noon o ñawira koko fate escroquerie woni funtude yimɓe ñamde koppereji mumen tawa kadi on escroquerie noon jofino ko ujunnaje ɗiɗi bidon nebam ɗi o yeeyno tawa jaru mum ene qiime ha capantati jeetati million taw ko franc CFA kanko noon o ƴettuno oɗon ɗemɗon nebam koye société goto walla entreprise tawateɗo nder leydi he biteɗo taw ardi on entreprise ko biteɗo Souhaylou G Serigne de kenama noon e heewide hoore mum wonde ko ceernajo omo wiya kadi ko tanuma mama Cheikh Ibrahima Fall omo wiya kadi ko nde ko commerçant mawɗo caggal noon nde o haalde ɗiɗon commerçant ji woni on société omo sohli ujunnaje ɗiɗi bidon nebam ko ɗon tigui ɓe mbawi livre demo hen ɓe ɗo ujunnaje ɗiɗi bidon taw ɓe livre ɗum ko laabi ɗiɗi lawol kala ujunere bidon eɓe neldamo caggal noon o sifiniɓe chèque goto on chèque ko 19 millions taw ko franc CFA caggal ɗum noon ko ɗon tigui o natiriɓe soyde jiɗigaji ɗi foof noon livre no koto jeere okkasa nde tuba hollirama noon o darima yeeso ñawoɓe tribunal o noon namdi tigui yo soke duuɓi namdi ko yo soke duuɓi ɗiɗi e kaso taw kadi omo yoɓa amande taw ko capanɗe 4 millions dommage et intérêt wonande kay oɗon entreprise ɓe o funtuno escroquerie o ñaami ngaalu mumen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to fils yo layru tawateɗo e nder Dakar ha joni ne jokki yo wade pittali yimɓe nder wuuro ngo to legal bitengal rifdegel ko babiraɗo goto wasi fittande muɗum taw kadi ko baɗaɗo ko wi ko taw yoɓi fittande makko ko wiyete électronique ko baɗa ko wiyete électricité ɗum woni tigui massa courant ko ɗum massimum taw massimum noon ko moto pompe koddiɗo makko mo luuɓi noon gam yidde pompude ndiyam ha ndiyam kay oɗo saaha joni wawa yaltude e nder cuuɗi makko mbaɗa wawa dandude ɓesgu makko ko hen tigui o heeɓi masse courant o wasi hen fittande makko sapeur pompier ɓe 14e compagnie ɓe 14e compagnie gari tigui wawde yaltinde ɗon goskiji ɓe nayimo tigui e nder hôpital beele losgoji woni autopsie ne wawa waɗede goski he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jaagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollodiɓe mum ɓe ɓeddino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to fate moros coronavirus wata yarata ɓe kolliri ɗon wonde kay alarba hande o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi holkiso no ko ujunere nogas e tato neɗɗo e nder holkiso he noon hen capanɗe nayo e jeegom tawama e jeyte ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi hen ɗiɗo ko ka importé woni ittuɓe caggal leydi nanira fo leydi ndi capanɗe nayo e nayo heddiɓe kala ko
communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafio leydi Sénégal noon ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeetati jeeɗiɗuji nere temedere capanɗe jeenayi e yimɓe nayo mennoɓe winditade dogol coronavirus so tawi ko heftiɓe cellal mumen ɓe jettima capanɗe jeetati e nayyi ujunere temedde jeenayi capan tato e yimɓe jeetato kefti cellal mumen so tawi noon koɓe rawi o yoɓi pittali mumen ɓe jettima ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegomo e yimɓe jeetato so tawi noon oɗo saaha joni ko heddiɓe juuɗe safroɓe koɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo so tawi ko fuɗɗiɓe ƴettude ñakkoji mumen nder leydi he kala eɓe jaara e million ene fawi temen nayyi capanɗe jeetati e jeetati neɗɗo e temedere capanɗe jeeɗiɗi e yimɓe nayo ko ɗum woni fuɗɗiɓe ƴettude ñakku mumen oɗo saaha joni ndera jokki leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal mbaɗen tabal manggal jeena ha to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men seydi men Amady Saga Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah wa salmitama a juurama an e dennangal hettotoɓe Weltare TV. kabaruji garandi ɗo e nder Ziguinchor préfet Ziguinchor kanko de o waɗi ewnago makko o noddi yimɓe yoɓe garan carte d' identité ji mabɓe fodde ujunnaji ɗiɗi carte d' identité non ɗon so neɗɗo aranani carte d' identité mum wawata wodde ɗum noon o wi fodde yontere ko noddi ko ko goto arata walla ɗiɗo hen sahaji ne wasa arde ɗum noon wona ko nafata neɗɗo jiɗɗo neɗɗo aranta ko carte d' identité mum wawa wodde. eɗen gandi ministére des pétrole o neeli ɗo henna holi oɗo Cheikh Niane ha feere commune aji nogas e nayyi gonɗi e nder Sénégal yoɓe mbaɗaɓe lampaji solaire lampaji universel ɗo noon e Casamance fodde capanɗe 5 wuro ɗum jogori waɗede sare e ɗiɗo lampaji solaire. Moussa Diédhiou kanko joɗenno Benno Bokk Yakar kanko de wonko haali o waɗi to terere yalto holɗum meeting yimɓe hewɓe notimamamo o wi ñande capantati goho kikiɗe so Allahu lamɗo jaaɓi koɓe gañotoɓe taw ko gaña mo ala holɗum laami taw mo ala haydara guli ko laaɓɗo ceer ɗum noon ko woni ko haali e ñande hen e meeting makko. eɗen gandi Guy Marius Sagna kankone yahani yew askan o yeehi o waɗi karwan makko fewde e leegal biyetegal Tillen e leegal biyetegal Kandiala e leegal biyetegal Bukot subaka e kikiɗe kankone o holli soɓe gotanima o wawa darnade ɓe toon assemblée kala ko président de la république wawi ƴettude adde o salo ha o mema leydi no salorino ni. ɗum noon eɗen gandi kanko Ousmane Sonko o noddi débat hakkude makko e Mimi Touré noon jaabimama mo wi mboɗo notoma kono noon débat o ala ƴettoje ala yennude koko nafata leydi ndi tan ko ɗum kaleten. kanko Ousmane Sonko noon o jaabi o wi ala ɗum ala hen débat ko débat tan ɗum wona omo waɗamo orienté ko ni yarata walla ni yarata ɗum noon woni pooɗe nduri hakkude mabɓe débat o wasde wadde. Weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokken walde jam. Allahumma amina seydi Keɓe sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena caggal jannguji ɗiɗi bannoɗi toggi aljuma faate oɗo saaha joni teskama kadi subaka hande o jannguji musɗi mbaɗi e nder yoga e kamuji militaire tawteɗi e nder leydi he halfinaɓe kalfinaɗo communication mo leydi Mali o holliri tigui ɗina jannguji kewɗi mbaɗi alarba hande o jannguji ɗi noon ɗi wadde koto nokku goto taw ko check point kan biteɗo ka Hamadouna Bakary Bari ɓurɗo lollidde Baba Lobbo ko nder oɗon ka ɓe mbawi wadde hen janngu mabɓe janngu kadi waɗi e nder to nokku to ɓe mbiyata cité des armées de l'air ene tawe to Sévaré ɗum waɗi ko sanga 1h0 to poste o Fama tawateɗo to nokku biteɗo Kalumba ene tawe sara wuuro witego Mourdia ene nder falde Nara toon kadi janngu waɗi to noon taw ko seɓɓitiɓe mbaɗi ɗum e dadiɓe leydi ndi subaka ɗum waɗi ko subaka law ko noon kadi to poste nokku biteɗo Sokolo waɗɗani Jabali waɗɗani e nder région mo Ségou toon kadi janngu waɗi toon taw ko janngu seɓɓitiɓe hande subaka ɓe kolliri noon ɗiɗo jannguji foof noon ɗi limtiɗen hay janngu hen goto ala ngu keɓɗen bila muɗum so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labde ma en gartu hen ha joni ko leydi Mali keɗoɗen ko fati dossier ko fati e mbuñari taw ko fati coggol
fate coodgol équipement militaire mo leydi Mali eɗen mbawi wiide ɗum ko roguere kangaɗo ɗiggata yippetake saabu kay guila kay laamu transition ngu fuɗɗi ha joni e kala saaha eɓe gama e nden toɓɓere e oɗo saaha joni noon teskama tigui ko sagataɓe tatota ko mennoɓe wonde ministre uji e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita kañumen jofa fiɗin mbaɗa tigo wiyete mandat d'arrêt international woni kala to mbawi yitede ɓe mbawa teɓede ɓe gartini nder leydi he ɓen goni hono ex ministre biteɗo Thiemana Ibera Coulibaly on ko hoorejo landa e oɗo saahajo landa wiyete kam IDD wondude goɗɗo ne wiye Boubou Cissé noon ko kañum wonno ex premier ministre Ibrahima Boubacar Keita o woni kadi ministre de l'économie et des finances e saaha kay laamu Ibrahima Boubacar Keita so tawi ko tataɓo noon ene wiye Mamadou Igor Diarra on ko ancien ministre de l'économie et des finances ɗum kadi koye laamu Ibrahima Boubacar Keita tato kala noon eɓe tuuma ko juuɗe mabɓe moddude e ko fati mbuñaari e ko foti mbuñaari e dirtinde koppereje kewje no feewi oɗo saaha joni mandat d'arrêt international nana fawa e dow mabɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar kabaruji men ɗemngal pulaar o mbiɗen noon on kamda dara noon ko talata hanki o nogas jeeɗiɗi e lewru morko nden kabaru o ɓajina ko leydi Mali ha joni Jean Pierre Lacroix ko numéro 2 taw kadi ko munissement woni lafaji mbulaji tawteɗi e nder leydi Mali bamo o yettima alada hanki o Bamako lamorgo leydi Mali e jillu makko balɗe 5 addimo to noon ko dogde koyɗe jaam gam yidde rufde di hal salliga ce tension woni tigui e tekkere sulkore oɗo saaha joni hakkude laamu transition go Mali hakkude mum e munissement e oɗo saaha joni noon hollirama tigui holde saabu kay teskama tigui oɗo saaha joni caggal nde laamu leydi Mali waɗi tigui porte parole munissement wayi ɗum kay rokki ɗum waktuji balɗe 3 72 heures nde yaltata leydi ndi ha laaɓa yantude kadi e ndeɗo toɓɓere ko fati 49 militaire Côte d'Ivoire naɓe teɓaɓe nder leydi ndi tawa tumano tigui ko yidde bonnude leydi ndi oɗo saaha joni wiɓe kañumen ko munissement ko lafaji mbulaji ɗum saabinoma noon ha laamu transition ngu rokki kay wonde ordre ɗo kay ha nouvel ordre kala ko fati rotation militaire uji munissement e général mum e police kala koko darti ha nouvel ordre ɗum noon ko ɗum ɓeydi yaddudema toon gam dogde koyɗe jaam saabu kay oɗo saaha joni ko munissement haɗa kay wadde rotation ɗum ne herƴini gurdam mabɓe no fewi e nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen toɓoji badɗi kay hitande hikka nde ndungu hikka ngu teskama tigui balɗe sakket ɗe toɓoji ɗi bonni ko heewi e nder Dakar e nder Bamako bonni ko heewi e nder région ngaji ha e nder guure kala to legal bitegal logement sociaux ene tawe to nokku biteɗo Tabarakoro eɓe mbi ɗum kadi ATT Bougou ko toon noon hollirama tigui toɓoji hollirama toɓoji ɗi noon mbawino bujajude toon toɓoji ɗon mbawino yandinde ko fate toluji juma goto tawateɗo toon ɗina toluji noon jaadi tigui e hendu so tawi noon terrasse kadi e ngal legal kadi terrasse taw ko galle jooma commerçant goto terrasse mum kadi yani toon e leydi bone toɓoji ɗi ñande nogas joya lewru morso gonɗen ɗo hollirama tigui to ne kadi ko hono wiide lieutenant colonel lieutenant colonel separa pompier biyeteɗo Bakary Dawo o holliri tigui o holliri yolere mawdo waɗi toon waɗi to Kidal ha to guelo hokkala ñande nogas lewru juin ɓe kolliri tigui ko ɗiɗo ɓe kolliri tigui ko ɗiɗo nokkuji woni ko yolino toon to Haye ha to Nara famille to Haye e to Nara noon famille aji jeenayi joni jukinoma toon walla jayanoma toon to nokku biteɗo Kulikoro toon ko 149 neɗɗo woni sinistré woni tigui ɓe ngala koɗanɗe to Haye ko nogas ɗiɗo neɗɗo sinistré ñande 17 lewru juillet to nokku biteɗo Dioyla e nder région mo Kulikoro toon ko no 19 sinistré so tawi noon koto nokku biteɗo Neman Tullayi mbiɗen toon ko 90 e neɗɗo so woni tigui sinistré to nokku biteɗo Cende Mbugum toon ko 131 sinistré 32 galle kadi yani toon 16 woynu taw ko mabbuɗi toon boni oɗo saaha joni hollirama kadi duuɗe 6 woni daraji 6 ko nokkuji to Qur'ana jangguetno kadi mbawi yande hen e leydi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ñande 17 lewru morso 2022 to Bamako toon kadi ko galle yani nokku to wiyete Kabala extension waɗi hen mayɗo
goto ñande nogas e joyi waɗi kadi nogas e joyi neɗɗo sinistre ñande nogas lewru juillet to Bamako nogas lewru juillet to Bamako ko ndiyam kewɗam kañum tigui saami ha wawi wadde yoolal kay e yogga e leyɗe tawteɗe nder Bamako kono noon Allah yettanoma haydara ala ko mayde toon haydara kadi ala gañinoɗo hen kabruji men e ɗemgal pulaar sono mbima to leydi Mali ko to leydi Benin paaɗen to leydi Benin alarba hande o nogas e jeeɗiɗi lewru morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Patrice Talon Patrice Talon kañum woni hoorejo leydi Benin o bismima o jaɓɓima nanɗo makko sehil makko Emmanuel Macron hoorejo leydi France tawateɗo e jillu muɗum e nder leydi Benin caggal nde ummino to Cameroun ɓe jewtidi kamɓe ɗiɗi tan woni teta teɗan ko addi kay koɓe nodda délégation ngaji leyɗele ɗe ɗiɗi kala ɓe mbawi jordade kamɓe kala ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati e pine e ko fati e jokkodiral moƴƴal to banggue pine e to banggue sécurité e nder leydi he sen ummima to leydi Benin ko to leydi RD Congo PDN woni république démocratique du Congo toon noon sappo e joyi neɗɗo mbasi toon pittali mumen e seppoji gulɗi jaw tawateɗi o saaha joni to RD Congo tawa ɗin seppoji noon ko yimɓe leydi ndi hollirde kay natti yidde toon yimɓeɓe laafaji mbulaji ɓe hinde MONUSCO ɓe kolliri noon e nder ɗin seppoji hen mayɓe hen sappo e joyi mayɓe hen tata ko laafaji mbulaji woni casque bleu en ɗen casque bleu en noon hen ɗiɗo ko indieji goto ko marak najo hollirama sappo e tato heddiɓe ɓe noon ko jambureɓe ha joni koto leydi kabaruji men ɗemgal pulaar ko leydi Gabon paaɗen ikke gumi ko mennoɗo wonde porte parole galle lamorgo ko gonnoɗo porte parole galle lamorgo woni à la présidence de la république o ñawama noon o darima yesso ñawoɓe talata hanki nogas e jeegom lewru morso hitande o darima yesso ñawoɓe o taƴanama noon omo lelo duuɓi o taƴanama noon o taƴanama noon omo lelo o taƴanama omo lelo e kasso duuɓi jeetati debbo goɗɗo noon taw kañum woni assistante makko kañum taɓanama duuɓi joyyi e kasso avec sursis ɗiɗo kala noon ɓe tuuma ko mbuñaari kewndi no feewi e dirtinde koppereje e mbuñaari kewndi to leydi Tchad cakkitoɗen kabaruji men to leydi Tchad noon ko mennoɗo wonde secrétaire particulier Mahamada Idrissa Déby Itno taw ko hoorejo leydi transition oɗo saaha joni kañum daari yesso ñawoɓe e oɗo weekend omo wiye Idrissa Youssoufa Boye ko nanggano ɗon oɗo saaha kala o tuuma kankone ko détournement kaalisaji kewɗi no feewi taw haalisaji ummiɗi e pétrole leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonganno on kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue YouTube ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah so tawi koto Ziguinchor ko musidɗo men seydi men Amadou Isaka Kébé kedi ñalawma janggo noon so Allah yettini ma en ketto musidɗo men seydi men Sar Ablaye Sa kedi kimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on